weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to ñawle mbaygu lugue ñalbi samba kucca kon wattu yoni ha to gurel ndiaye jaam weeli gojiyel fulɓe numel sincu pate pateru ko ɗin wattuji yoni ha to tulde bani to nema kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular e kikiɗande o mane fuɗɗoro toon to leydi italie halen kay ko fati e 8e de final coupe de italien ɗen ɗon potide hiɗe jokki kay yuɓine toon to leydi italie to leydi angleterre premier league mbo leydi angleterre ñalngu sappo e jeetaɓijo ɗen ɗon potine kay hiɗe jokki kay yuɓine toon to leydi angleterre to leydi espagne mani hal kay ko fati e toon to super coupe mbo leydi espagne taw noon koye potite demi final ɗen ɗon potine kay hen gotal yuɓinama e oɗo kikiɗe hannde gotal kadi no fada toon to leydi espagne to leydi france mani hal kay ko fati kay e final taw ko super coupe mbo leydi france ɗum noon ko caggal tan e on ɗon final yuɓɓina toon to leydi france to leydi portugal coupe d'état cambo leydi portugal potite mum 8e de final no jokki kay yuɓɓinet toon to leydi portugal to leydi allemand mani hal ko fati e dfb pokal mbo leydi allemand ɗen ɗon potine kay 8e de final mum jokki no yuɓɓinet toon to leydi allemand to leydi mauritanie mani hal ko fati ligue 1 mauritanie taw koye ñalngu jeegoɓi ɗen ɗon potite oɗo sanga hen gotal kay timmi yuɓɓinet toon to leydi mauritanie musidɓe tedduɓe tan goɗɗe joni joni jayno ɗen jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko naasaande sappo e nayyi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pulare en mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorren ko toon to leydi italie halen kay ko fati e 8e de final coppa italia ɗen ɗon potide kikiɗe canking ko AC Milan kañum tigui jaɓɓino FC Torino caggal kay nde ngal ɗon potal kay nde ɓe ronki folodirde ko nden tigui ɓe yeehi toon to hojomaji dottadi kono hay goto falan goɗɗo ko nden noon ɓe yeehi toon to fawo fetta to noon ko AC Milan kañum tigui fawi kay e dow FC mbo Torino balluji 5 wondude balluji 4 toon to leydi Italie noon heddoɗen kikiɗan kinɗen ɗon potite 8e de final jokkino hakkude kay Fiorentina kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan ngal ɗon pottal ne kay caggal nde ngal waɗi gotel e gotel ko nden tigui ɓe yeehi toon to hojomaji dottade to noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigui heeɓi kay fartaŋe folde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina balluji 2 wondude baliyel gotel toon to leydi Italie kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite jokkino hakkude kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui jaɓino Empoli ngal ɗon pottal ne kay ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui fooli kay Empoli baluji 3 wondude baluji 2 e kikiɗe hanki noon potital gongal udnogal e kikiɗe hanki ɗen ɗon poti toon to leydi Italie ko hakkude kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Genova ngal ɗon pottal ne kay caggal nde ngal waɗi 2 ko nden tigui ɓe yehi toon to hojomaji dottadi toon to hojomaji dottadi toon noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Genova baluji 3 wondude baluji 2 toon to leydi Italie noon ɗen ɗon poti no jokkey taw ko 8e de final Coppa Italia oɗo sanga to halten ɗo ko Sassuolo kañum tigui jaɓi Espal ɗen ɗon potitno made jokku kay e kikiɗe hannde sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji 15 wonande heure joro bakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo kañum tigui jaɓoto Cagliari toon to leydi Italie sen yimima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular faɗin ko toon to leydi Angleterre halen kay ko fati e ñalngu sappo e jeetaɓijo toon to Premier League mbo leydi Angleterre kikiɗe cankin ɗen ɗon poti jokkino yuɓɓinede hakkude Sheffield United kañum tigui jaɓino kay Newcastle United ngal ɗon pottal noon ko Sheffield United kañum tigui fooli kay Newcastle United baliyel gotel wondude ndiga Baraley kañum tigui jaɓino Manchester United ngal ɗon pottal ne kay ko Manchester United kañum tigui fawi e dow Baraley baliyel gotel wondude e ndiga toon to leydi Angleterre kikiɗe cankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay Wolverhampton kañum tigui jaɓino Everton ngal ɗon pottal ko Everton kañum tigui fooli kay Wolverhampton mbo Adama Traoré balluji 2 wondude baliyel gotel toon to leydi Angleterre noon ñalngu sappo e jeetaɓijo potiti mum jokkino kikiɗanki hakkude Manchester City kañum tigui jaɓino Brighton ngal ɗon pottal ne kay ko Manchester City kañum fooli Brighton baliyel gotel wondude ndiga Tottenham kañum tigui jaɓino Fulham ngal ɗon pottal noon ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri toon to Premier League mbo leydi Angleterre ɗen ɗon poti noon hiɗe jokki ñalngu sappo e jeetaɓijo kikiɗe hannde sanga wattuji nogas e goɗi fana e hojom wonande kay eruji Europe ko Arsenal kañum tigui jaɓoto Crystal Palace toon to leydi Angleterre sen immima toon to leydi Angleterre no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular faɗin ko toon to RDBC mbo leydi Hollande ñalngu sappo e jeegoɓijo ɗen ɗon poti jokkino kikiɗe canki hakkude kay Vitesse kañum tigui fawno e ɓen ɗon wiyeteɓe kay Ultrek baliyel gotel wondude ndiga RCLS kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Emen ngal ɗon pottal ne kay ko RCLS kañum tigui fawi kay dow FC Emen baluji 4 wondude ndiga toon to RDBC mbo leydi Hollande
kikiɗanki nden ɗon potit jokkino hakkunde kay PSV Eindhoven kañum tigi jaɓino AZ Alkmaar ngal ɗon potalne kay ko AZ Alkmaar kañum tigi foli kay PSV Eindhoven ha e dinguiral mum balluji tati wondude baliyel gotel Den Ham kañum tigi jaɓino Venlo ngal ɗon potalne kay ko Venlo kañum tigi foli kay e Den Ham ha e dinguiral mum balluji nayyi wondude e baliyel gotel Fortuna Sittard kañum tigi jaɓino Sparta Rotterdam ngal ɗon potalne kay ko Sparta Rotterdam kañum tigi foli kay Fortuna Sittard baliyel gotel wondude diga Feyenoord kañum tigi no potidde kikiɗankin toon to leydi Hollande taw noon ɓe jaɓino kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Zole kono noon ngal ɗon pottal kay ko Feyenoord kañum tigi foli kay Zole baliyel gotel wondude diga toon to RDBC mbo leydi Hollande noon ñalngu 16 ma kay jokku e kikiɗande sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 45 wonande eruji Europe hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe R90 kañum tigi jaɓɓoto Walwik so ha wattuji nogas yoni toon to dowlaji Europe ɗi fawan hay hojom ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tente jaɓɓo Ajax Amsterdam e kikiɗan noon uddat ɗen ɗon potit toon to ñalngu 16 toon to RDBC mbo leydi Hollande sanga wattuji nogas e goho ɗi fawan hay hojom kay wonande eruji Europe ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Willem kañum tigi jaɓɓoto kay Groninez toon to leydi Hollande sen imima toon to leydi Hollande ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati e La Liga Santander mbo leydi Espagne caggal kay nde ɗen ɗon potite ɗiɗi yowana toon to leydi Espagne taw kay ɗe heɓano fettunode kikiɗe cankinde yuɓɓinama toon to dinguiral Los Carmenes ko FC toon to dinguiral Los Carmenes ko FC mbo Granada kañum tigi jaɓino Osasuna ngal ɗum potal noon ko FC mbo Granada kañum tigi fawi kay e dow Osasuna baluji ɗiɗi wondude ndiga ko nonne kay toon to dinguiral Vanda Metropolitano ko Atlético Madrid kañum tigi jaɓino FC Séville ngal ɗon potalne kay ko Atlético Madrid kañum tigi foli kay FC Séville baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to leydi Espagne noon heddoɗen ma en haal kay ko fati kay toon to leydi Espagne heddoɗen haalen kay ko fati taw noon koye ɗum ɗon toon to leydi Espagne Super Coupe mbo leydi Espagne caggal kay nde ɗen ɗon potite muɗum jokki kay taw ko potite demi final toon to leydi Espagne e kikiɗanki noon ɗen ɗon potitɗe jokkin toon taw ko potite demi final toon to Copa Espagne won faami kay toon to Super Coupe mbo leydi Espagne hakkude kay Real Sociedad kañum tigi jaɓino FC Barcelone ngal ɗon potalne kay e kikiɗankin toon to leydi Espagne ko FC Barcelone kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad toon to faw fetta noon ngal ɗon pottal ɗum noon ko caggal tan nde ɓe ronkodiri ɓe yehi toon to faw fetta kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Barcelone kañum tigi fawi kay fetti hano hanniri ni caggal kay toon to faw fetta ko FC Barcelone kañum tigi heeɓi kay loggude hen loggi tati ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad heeɓi kay toon to faw fetta toon ko loggi ɗiɗi hen ɓen ɗon tata kay fettiyankoɓe Real Sociedad heɓan kay loggude e ngal ɗon pottal wadde kay on faami e kikiɗe hankin toon to demi final Super Coupe mbo leydi Espagne ko FC Barcelone kañum tigi foli kay Real Sociedad toon to faw fetta toon to leydi Espagne noon heddoɗen nden ɗon potide demi final maɗe jokku kay e kikiɗe hannde taw ko demi final Super Coupe mbo leydi Espagne hakkude kay Real Madrid kañum tigi jaɓoto Atlético Bilbao sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojo monande kay eruji Europe ɗum noon no hawra toon to Saare Gueɗal ha toon to Sirema Djela Boy sanga kay wattuji nogas ɗi fawana e hojom ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético Bilbao toon to dinguiral balde bebas ngal Real Madrid sen imima toon to leydi Espagne en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fate coupe de tacca leydi Portugal caggal kay nde pottite 8e de final muɗum jokki yuɓɓinede e kikiɗe cankin toon to leydi Portugal e kikiɗe cankin noon ɗen ɗon potiti jokkin hakkude kay Rio Ave caggal kay nde ɓe jaaɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Estoril gon noon ngal ɗum pottal ko Estoril kañum tigi foli kay Rio Ave baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Moreirense kañum tigi jaɓino Sociedad Santa Clara ngal ɗum pottal ne kay ko Sociedad Santa Clara kañum tigi foli Moreirense baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Portugal noon ɗen ɗon potite jokkino kay hakkude kay National kañum tigi jaɓino FC Porto mbo Moussa Marega ngal ɗum pottal ne kay FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi foli kay National toon to faw fetta ɗum noon ko caggal tan nde ngal ɗon pottal gasiri gotel e gotel nde ɓe yehi toon to faw fetta noon ko ɓen ɗon kay wiyeteɓe FC Porto kañum tigi heeɓi kay folde National toon to leydi Portugal e kikiɗe cankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Estrela kañum tigi jaɓino Benfica Lisbonne ngal ɗum pottal noon ko Benfica Lisbonne kañum tigi foli kay Estrela baluji nayyi wondude ndiga toon to leydi Portugal potite muɗum jokkino taw koye 8e de final toon to coupe de tacambo leydi Portugal e kikiɗanki hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting Braga kañum tigi jaɓino kay train kono noon ngal ɗum pottalne kay ko Sporting Braga kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe train baluji joyi wondude e ndiga sen imima toon to leydi Portugal ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi France haalen kay ko fatti e final taw ko Super Coupe mbo leydi France on ɗon final noon koye kikiɗe canki tigi o yuɓɓina toon to leydi France e kikiɗe canki noon on ɗon final kay o yuɓɓinama toon to leydi France taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain kañum tigi huccodirno e Olympique mbo Marseille toon to leydi
France on ɗon final noon e kikiɗe cankin kay ko Paris Saint-Germain walla kay wiyen e kikiɗe hankin on ɗon final ko ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain kañum tigi heeɓi kay yadude e ngel ɗon kupuyel tegal kay nde ɓe fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe olympique mbo Marseille taw noon ko balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel e kikiɗe hankin noon ɗen ɗon potite kay walla kay wiyen on ɗon final Paris Saint-Germain ko kañum tigi fooli ɓen ɗon taw noon loggi ɗin ɗon loggi kay loggol gadnol ngol Paris Saint-Germain loggi kay ko on ɗon wiyeteɗo Mauro Icardi taw noon ko fettano toon to Inter Milan caggal kay nde o yeehi toon to Paris Saint-Germain hitande yawtude ko kanko tigi udditi ɗin ɗon loggi e hojomaji 34 dawal gandal nde noon ha kay woni dawal ɗimmal ko ɗon tigi ɓen ɗon wiyeteɓe kadi Paris Saint-Germain ɓe heeɓi kay ko wiyete faw fetta kono noon on ɗon faw fetta koye hojomaji 75 dawal ɗimmal ko noon on ɗon faw fetta ko Neymar Junior kañum tigi fawi kay fetti ha no hannirta ni loggi ngol ɗon loggol so tawi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe olympique mbo Marseille ɓe heeɓi kay loggude kay ngol ɗon loggol mabɓe ngol ɓe heeɓi e ngal ɗon pottal kay ko sanga ngal ɗon pottal yarete hojomaji 79 toon to leydi France kono noon ngol ɗon loggol ne kay ko on ɗon wiyeteɗo kay Dimitri Payet kañum tigi loggi ngol ɗon loggol e kikiɗe hanki toon to leydi France on ɗon final noon ko Paris Saint-Germain kañum tigi yaadi kay e ndin ɗon kuberi taw noon ko super coupe mbo leydi France sen yimima toon to leydi France no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pular faɗen ko toon to leydi Mauritanie ligue Mauritanie ñalko jeego ɓiijo ɗen ɗon potite kikiɗe hannde ɗe fuɗɗama yuɓinede hakkude AS Concorde kañum tigi jaɓino Inter Benoit Sot ngal ɗon pottal ne kay ko AS Concorde kañum tigi foola ha e dinguiral mum baliyel gotel wondude ndiga e oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti no jokki kay hakkude kay Medina Terasa kañum tigi jaɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Nouakchott 15 ngal ɗon pottal noon e oɗo sanga hingal dog kay toon to leydi Mauritanie en heɓan taw noon jencude maggal kono noon ma en arto e ngal ɗon pottal men taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Mauritanie. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni komin renan noon kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular en ñaguima yaafuya eɗen fonno yaade toon to leydi Allemagne ko fati kay hedde FB pokal mbo leydi Allemagne kono noon watti o kay yajani ko ɗum tigui saabi en yahani toon to leydi Allemagne kono noon ma en arto e ɗen ɗon potite yuɓɓinade toon to leydi Allemagne taw koye kabaruji meɗen faaɗi so hawri e welede Allah e kikiɗe hannde noon Amadou Badi hodere pular ceerno Guelaji Sow dikko ninke leñol ɓe heɓan kay tawtorede e kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular ɗo e yesso haalirno ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demmbel Jallo kettuki malaki jaam yo jaam gayno hirane